yamde jeɗɗi silmaji capantati e bignona worgo Sénégal yamde jeene silmaji capantati Paris oɗo sa woni wakkati nanti ɗon kabaruji ɗi Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe kabaruji meɗen ndi hannden ɗo o leydi Sénégal yimɓe 14 maayi e yu'ugol laano talatare kengen e Kafountine diwal Bignona e wi ardiɓe diwal ngal ana wawi limore nde ɓeydo nde wonno won majjuɓe ɓe jiitaka to leydi Mali talatare kengen jonde hakkunde jagorgal kalfinangal laamu kuɓeji aggitere gelle e pelle politique leydi ndi e mari majjum yo hawrude yo hemde hono ko hawra hakkunde mabɓe e sartuji suɓogoji ardatoɓe diiwe e député en e hoore wako leydi fedde autant fuɗɗi batugel talatare kengen to leydi Espagne haalaji hono fitnaji to leydi Ukraine e natigol Suède e Finlande e ngal dental woni ko simbini e kawrtal ngal handen yo alalbare nogay e jeenay lewru jeego ɓordu e hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e ɗiɗi tedduɓe hiɗiɓe RFI fulfulde onon e jaam arane kabaruji ɗi ɗo lir Sénégal ñakata yimɓe 14 mayuɓe caggal yu'ugol laano maɓɓe e Kafountine diwal Bignona ana ɓaleri na mbiyana worgo leydi ndi tefore ana jokki ana wawi du limore nde ɓurani hewde nde wonno won majjuɓe ɓe jiitaka jantore Ummuba hino ɓuri yimɓe 100 wonunoɓe nder kala na yuluka ɓen seteɓe ko suudinoɓe baki e Makka andaka non ko honto ɓen falano yahugol e wiya Guyeje Juffa gouverneur diwa Ziguinchor on hino yoni yimɓe 92 ƴawnaɓe e ngomayo e fureji jeeɗiɗi o ɓeydi e nder ɓen ƴawnaɓe woɓɓe kadi maayi kala butani o yeesojo no holli fahi ɗaɓɓutugol ɓe yooliɓe no jokka e biyol Guyeje Juffa ko huɓɓugol kalana woni sabu o bone o gouverneur fodi uddutugol tefore ko ɓuri e yawude fi yiitugol ɓe wonuɓe hoore on bone ko woni sabu huɓɓugol nge yiite ko huntere sigaretiwol ko heewi kon haray essence no joƴƴina e nder ɗe laaɗe e wi maire Kafountine commune makko o wala hono doole sakkade hono ɓeɗo yimɓe dawoɓe na mbiyana ɗannotoɓe ngol walda e saria e ko sakti du hono e wima ko fa han commune makko o laatiki laawol ɓeɗo dawoɓe immotoɓe leyɗe Afrique kewɗe saabu ɗon hono ana ɓuuri newanade ɓen ɗon e wawde natude laana illa hono e nokkuje e kewɗe goɗɗe keɗoɗen kanko David Diatta maire commune Kafountine Abdoulaye Diallo firti haalaka e fulfulde géographique ko weɓini ɗum kono commune on darori e kadi gondal yimɓe ɓen e nder diwal wonirgal ko ɓuri ka assurrire maayo ngon no tawa e sababuji waɗɗi ha no satti takangol diwal ngal e yiyande an ko ɗum saabi e ɗannotoɓe rewani laawol suɓi ngal diwal Kafountine ɗon ɗo ɓe jolata ɓe lumba ɓe yara ka leyɗe tubakoɓe une zone stratégique de départ ɗum koko wowi nder Kafountine yawti darde konunkoɓe ɓen ko pehe honɗe commune on ƴetti ngam haɓude seteyagal ngal rewani laawol il n'y a pas un dispositif spécifique min ƴettani taw kuule hara ko haɓugol tun fi seteyagal ngal rewani laawol sabu min alaɗen doole sina laamu ngun walliti men fewdo ɗo ko herƴingol yimɓe diwal ngal ngam ɓe jokkodira e sandarmaɓe ɓen tuma ɓe yii koɗo ka nder saare ɓe andina sandarmaɓe ɓen walla mairie on tuma menen kadi min jokkodira e sandarmaɓe ɓen porter l'information à la gendarmerie. keɗiɗen ɗo kanko David Diatta ɗum woni maire commune Kafountine fa han e kabaru hono ɓeɗo yimɓe ɗum woni ɓeɗo ɓiɓɓe Afrique dawoɓe eɗen meccito aljumare hono ɗum woni aljumare ƴaɓɓinde joni nde ko ɓuuri yimɓe nogayon goni mbiyana yimɓe nogayon ɓe ɗanniɓe mbara e firinde hakkunde mabɓe kamɓe kono Maroc eɓe Espagne e keerol Maroc e Melilla e laamu Espagne fedde oni ɗum woni mawde addunar ndu sefiki nde holliti hono konu koɓe Maroc eɓe Espagne naftorki doole ɓurtuɗe e jaɓɓade ɓeɗo dawɓe ɗum saabi du hono ndeɗo mayde e naftorade hono ɗeɗo doole e jamnaki e wi ndeɗo fedde oni e puɗɗode yontere nde eɗen meccito fedde ɗum woni dentalede Afrique e banggal muɗum o holli kayndu mette muɗum e tewtidu tefore laaɓunde waɗe
Eden andi nyalaade seeda tan heddi e batu hoorebe fedde CEDEAO to leydi Ghana woni Accra lamor leydi ndi batu o tatti lewru darotondu be hoorebe jewtan e do kabaru laamu fadde to Mali to Burkina Faso e to leydi Guinée to Guinée e jogala laamu fadde leydi ndi leydi États-Unis d'Amérique sefeki wakil Amérique jodido Conakry e trop fritel kanko mo daliki ardibe laamu fadde Guinée e wi makko no laamu fadde jutiri fofa non caddele de e beydorto nenno sakkare din don tidallaji ardibe be ngada hono sarti dabbo kaldal du tawde hakkunde mabbe kala kambe pelle politique e pelle civil leydi fay tawtude e pelle leyde adnar ndu e bangal yawnade wartirde lamu patal e leydi Guinée fedde UNICEF ndu salndu mawndu fedde mon adnar ndu halfinandu rende hakke sukabe wadi windande e do torraji sukabe e ley adnar ndu e wi fedde nde ko foti hono sukabe udnaji temere didon e capane jeegom e kebitorra ko heewi e ben e ley lede Afrika hertanade Afrika hirnange sabe fitnaydi jantore Moussa Omar Bari ngol cimtol artiko e fitinaji urdi hulbinade tawi ko pawtedi e sukabe e saha harili dum ko gila e hitande ujunnaji didi e joyi Yann Gradin hertot nden ko sukabe e suudu UNICEF Afrique hirnange kam e nirdiri no arta e din fitinaji. Alors quand on parle de violation tawi eden kala hala fitinaji pawtedi e do sukabe woni jeegom woni wargoji durnugol sukabe rewbe winditgol sukabe kuliyankaku walla e koninkagal dowlugol jango e nokkuji cafrirdi kono kadi e hadde balle kam e nguykali ko gila e hitande ujunnaji didi e joyi be puddide e tefoje e te dum humpani ONU e gollidibe mudum cimtol ngol no arta e fitinaji baddi e hitande ujunni didi e joyi e nder aduna o fodde temedde didi e capande jeegom e jeegom ujunari ko sukabe fawabe fitinaji kulbinidi o hundi nde fedde ONU e gollidibe mum jurniti e nder ngol cimtol Afrique bangi hirnange e nder sukabe nayo kala be yettuda goto ko pawada fitina cimtol ngol haadani don ngol andini Afrique bangi hirnange ko ton sukabe be buri wawde fawede fitinaji walla nanne e kuliyankagal dum ko so tawi yerondirama e bangeji Afrique keddidi to leyda Ghana ton yimbe jalti majade Accra lamor leydi ndi hollude mette mabbe tidalaji beydagol cogguji e tidalla ana wondi e warde min dum won ko yiyete e bindi di beedo majitobe kollanno talatare kengen e majireji di ko fotido yimbe nogay e jeena yon nangama tagal firinde hakkunde mabbe e police en Ghana gilla lebbi kurde handenna wakkati fofu yimbe an jalta majade e Ghana hollude mette mum en e beydagol cogguji ngure karbina e ko nande mudum nde wonna ko tayka e deedo kulle de beydoriki e le temdere fofa ko foti e nogay e jeddi to leyda Espagne ton batu leyde hono jeyaade fedde autant fuddi talatare kengen Recep Tayyip Erdogan horeji Turki calino du hono leydi Suède e Finland nata e fedde nde hanka sen mo jabi le majum maire do woni Kiev lamado Ukraine kay bana tawangal kawletal kanko no mo noddi ndedo fedde autant wallirabe kaborde no yawiri jantore Lobo Labadio. Gilles Suède e Finland de leydi didi kolli eni jidi tawtude fedde otondi kanko Erdogan horejo Turki ho jabano nde wonno mo tumanno de leydi didi jabbade e jeyabe e fedde PKK dum woni kurde en ben e lundibe laamu Turki kono e talata hankinde e uddital battudu fedde otonde o andini hankadi onati salade dum ne ko ciagal nde o sifi nanondiral e de leydi didi nden tobbere wadde maje e tobbe kan de yewtidede alarba hande nde e jonde hoorebe oton ko wana dum ko Volodymyr Zelensky kanyum ne ma yewtide e visio conférence e capande nayo hoorebe e leydi e gouvernement fottube Madrid e la mort de Espagne ko adi dum talata hankinde maire la mort de Ukraine tawado kanyum ne batungun andini Ukraine haaja ko hebde ballal fedde oton no yawiri kono ko Ukraine ne kani hebde kaborde malfaaji no yawiri ko ni wi kanko maire Kievo andini ka balla de so yettima di ma nafsan ne wonno nyane fof siwilen mbare e jawdi kubeji monne e altini jabbine de tan yimbe sappo e jetato mbasi pitali mumen e fiyande Russie wadunde e dow jere fa hande capande nayo majji jitaka dum sabi maire Kievo wiide wallobe be kani ko yawnade babo Ukraine a jarama Lobbo Labadio on jarama onon du e hedegol modon RFI fulfulde jokki hedade seeda tan garten joktiren kabaruji di